bandiraɓe musidɓe tedduɓe mi salmini on fulɓe weltayde mi sikku ngam Full TV mawɗo premier chaine alpha daño million d'abonnés enen mbiɗen ko enen ɓuuri hewde kollen keweji men mo yiyanta en hulanta en o waɗi ɗum 2019 fulɓe fof yiiri hen koyemumen wondude chéri jeewo hande kadi o waddi taw koye sen makko moji hen hoore makko taw ko kalis makko million ngaji ɗum ganduɗa wawno ƴetti ɗum o waɗum investir ɓiɓɓe makko avenir mumen kono ƴetti ɗum gam weltinde leñol fra te mo wawno yaade leƴƴi goɗɗi so yehiron ko lamɗo so yehiron ɓen ko mbawi on wonde ɓuuri ɗum ma o ƴetti warñañ makko ƴetti haqqilantagal makko ƴetti jooɗi makko wadde investir plan ala ko nan joni sona yon mbaɗa abonné le 26 premier épisode min so jeeɗi te ko hunde defade ha ɓendi hunde wawde jangguinde hunde wawde fininde hunde ganduɗa leƴƴi fof poɗodiri ɗum woni ko kanko leñol makko ɓoynimo oɗon gandi mo kalami ko yera soro kalami ko yera soro so tawi hen yarama hanne warani hanne warani koko haani te onon fulɓe onon mbi waɗi watti waɗi koko wawno woni watti waɗani kena hawno kono so waɗama wattama waɗa koko wawno waɗa koko wawno woni koko wawi wallahi wolkitani c'est double walla le triple de jeewo wallahi taw kalis makko anniye makko yidde makko yo pulaar yiyani eɗen jiye seenoji tumosi e leƴƴi goɗɗi jogo 1 million d'abonnés pourquoi pas que ça soit une première ko ɗum tan ko ñaaɓi naara e Full TV mbaɗa abonné waɗa e cloche mbaɗa ɗum activité kala épisode naɗo ma yeehi te partage oɗum partage aɗum wallahi minsima wonta hen te wona budde wona bussap wona million wona temedere hay dara yowata won abonné ɗum tan woni ko ñaamira ɗum woni ballanma tan faade amen faade yeero sow faade ɗo fulɓe yonti